الملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك nato ya en kala no ma nyanden e batumen battendum hakille wada hay goto bonnu gollem on kala nama on kalta nama odon ciftine dan sakket so en nato yi batten ko dawaf labi jeedidi so en gasni ken juulobe dardi didi so en gasti ken yahobe safay marbo ko de gettati ad batten bango gongol ne batte hakille no jogido fuddorte on kalana nawo dum odon ciptine joni minen hedde yeso be onon hedde caggal fade ha jetto don on nani wala on nanani kala e mon mo ena wango yo anniyo ena wada wangangu jettogol goto fof yo anniyo na wango wangangu jettogol goto fof yo anniyo ena wango wangangu kala ne neddo anni yaaki dum yo ando bonni golle ma du wadi mbatteli dum hakki non no yaade so fay maro ko jog on nani mbattey dum hakkille gedel tata biwel ngel on rewbe be mbatton hakkille no feewi natton e der amen enen worbe ne ka tinnoden ballondiren kambe rewbe lombenbe e der men dum burata wemnude golle men rewbe be lombenbe e der men be gonna der be mbasa yaltude taw hay goto yaltata dum non wonirta ko alay soko wode hedde yeso wode hedde saraji wode hedde caggal wa amma go fowni yidi yaade yeso dum wawa gaste dum wawa gaste wode wonbe yeso wode wonbe saraji di wode wonbe caggal rewbe lom mo der sen badiri non groupe poddo ni hay goto yiyata dum wiyana felmo dum wala naate der mum tabi na andi so naati hen tan majjat kala jiido en ma on gi woppadan en lawo so jiita ni mbada لله رب العالمين الله الحمد لله رب العالمين الله دنتال داكا مدينه غناس يتيما جوني جوني اسودو كابا هي الحمد لله رب العالمين الله تم فوف دنتال داكا مدينه غناس عدد ما علم
وزينة معالمة. ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما علم وملء ما علم وزنة ما علم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما علم وملء ما علم وزنة ما علم
حجي الحمد لله لبلك.